orgal konuji ngadi le balde de fa moji ele diogu sobire lamu en ciusube wolde ummanoke yimbe ladde be doggunobe na pilo surare ele ngal orgal konun kobe kibi libi terrorist en nogayo ni nangi wobbe teeti kabode jomu en diogu centre est konuji goddi gasi ngadi nokku ladde na anditire kankam mogre nokkure do jogibe kabode be ngaduno jonde mubbu fa hande nokkure mabbe wonde yitama far gurel ton yoton be destano mobilaji mabbe bujjadi e tawti bomboji de be ufatano do labi hewbe mabbe barama gineji mubbu ronama fa hande terrorist en hewbe waduno orgal be ummi wuro na wiye guri na be njahano kalambawko far piela be andano ke laano e piroy ko wala ido na rewnobe hebibe fi fiande nawnde le don na won don kebabe far kalari lamu en tawanobe li kebi teti gineji mabbe yo on wawto ni ko dun kobe me tawanobe far ladde balere ina cerondiri e mali kebi kambo ndu kawi yimbe ladde tawanobe ton mobilaji pickup dini e tawti yimbe jogibe malfaji di fu kebama boninama konuji goddi gasi ngadi le nokkuje kewde Burkina Faso meden lamu en daroke e do tidde yarude gure habongo na heddidu na yara yeso